gelogal baya andamene tamiyanda welma sautamada findini dani nobe atirima junobe yewti yewanobe demanda futa laslima teddinda sernabe leñolma hayyo hayyo e gelogal ba dandamade tamiyanda holmo winoma joppi gontungo ɗiɗi saka ina jogga holmo winoma jullaje biltu saka kiye mumen ina logga ndeke jombani hay dole ma puskala kattande gegga kala jogiiɗo gongo noon ina haani e jeyi mum jagga so ladde lewama lewrama jeyga ina haani mamaje lagga mi wiyani ciftore kono mbimi ko woto jejjite mi wiyani keɗe kono mbimi ko kettoɗe kala hakkillaji mon guddite wona duko wona hare kono ina haani kala gogo ubbite mayo finni ɓawli kono finnere ngo mayo wona hewde bempeɗe hayni laaɗe mappini haymore ko gelogal ba haalanam tinno haalanam hotoɓe goni tinno haalanam toɓe goni holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni koddo nene alpha ali diara fatimata amadou malik moutar demba thiume fatimata boubou biran hamme samba an gorko mokamaji e gamaduɓe oole bawtugol sare ali malik to wasa yalalɓe gama mama e tumbigo tumbi jam sawi welede allah tijani an yehi ɗaldi en yewede holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni oɗo kulle oɗo baye mimi wona jinne sako no malayki ala waɗani ko gelogal ba gorko mo fana yindoro holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni ten yisif gueyi jambaro mo kahayɗi kay dimbe joro sammenayo gorko mo tulde e gataga e taga e lemtuna kurel sange woni mayel ngalanka ila jamma beɓira wendogo wela ndiyam moƴƴa ngari jogoɓe ten yisif gueyi yeehi daldi en yewede holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni wayɗo mawɗo malanu yeye kawral jogoɓe holko waɗini hoto ɓe goni gelogal holto ɓe goni noon ɓe jeehiyo holto ɓe goni gelongal ba holto ɓe goni jiggo tafsiru jambaro mo bakaw ano e ɓulo ano dunge koyli ngooti koylal mama dooki koyli jibini joori jibtini joori bome sagataɓe jiggo tafsiro yehi daldi en yewede holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni afriŋinam lade surkiya kullelukiya pundiruki kite afriyo kite afrik cimta jijem hayyon ma gelangal holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni amadou malik gay jambaro mo dungel samay e wuure meƴo e musse dembelege fir farmalo dungel wuuro cuusale doole ɗo mamaje ceha laaɗe koyle mbatta denge kaba e goto sappo jigga holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni est ce que aduno
aduna wona jinni kono paame ina nanya gongo kay mi yi hanki hande aduna wona jinni paame ina nanya gongo kay mi yi hande kono hande fusi kam holto be goni be jehi be tawi sukabe be to gosbe cuwa mawnude hande kay yurminima min keddima e kolade kono non yetere Allah dulaado do gelangal ba dari amen sey mi li min jombi sababude gongo yi tama sukabe futa paame Allah darde bimi ko jellidde tan bimi dum cogluden mawbe won ko mbadi tagi yotta mambe hande ko yotta men jago yotta sukabe men wadi wadde na jonde jigade londe sakay none aade bimi bellitel holto be goni kala de kam holto be goni Samba Thiam gorko mo Abdallah Dide dade ma yen koppe joge julade Abdallah Didel ngesa iliman Abdallah wuro diine e gande holto be goni kala de kam holto be goni wattode fusi dilawo faaka kungata maje jam citti maje mawde malade illode kolade calli koy jeyi hoto be goni tino halanam to be goni hoto be goni gelogal soynade tuule de bendinta gese de ma awe hurne hure hiwe de hisde so soñama sokke sotte irfe sikite cerden condi e cengle ɗe fofande foftande nafade worodi sakay aade bafinande bafande ko fabru jeyi kono wona ɗabbito woni maagu neɗɗo kala ko joom jamanu kala won yontaɓe joom saaha yo sangor seeɗa mo ala saaha ñamlo meeɗa woni basɗo kombo ala seeɗa mo mere yoni hawto seeɗa holto ɓe goni kala ni kam holto ɓe goni Yalangal fa onte bengani woni yabe nenam kono non woni dibe yalangal fa jay saytu amat ayo Nguendiyankobe yalangal fa jay saytu amat ayo Nguendiyankobe yalli nyuton balde gide ay yalangal fa woro seydi mbo on ni jayi seydo Amadou jambaro mo jinga jeeri tumbede wori waalo tuttude jambareɓe seren ɓe waliyaɓe bundu jinga bundu bannano jinga debbo sulmo moƴƴangari gorko looto heewa jawdi holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni birutoy temoɗo maliki kokuɗo mbo mayata darniɗo final men Amadou Maliki kokuɗo mbo mayata darniɗo leñol men demoɗoyo Yero Doro Diallo dimo mo lungol Samba Abdoul cimtuɗo tarikaji fulɓe guilay ha sura ha yetti jeri Israeli lisde en reeni en e bone anɓe men holto ɓe goni kalane kam holto ɓe goni haɗe ɓe ganda to ɓe goni cerkiteɓe alano on ko ɗum woni hoto ɓe goni ina antamoɓe goni ɗum dara jokkere